أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu taala alayhi wa sallam, gonɗen ɗo koye leydi Mali o mana asimo yani capital ɗo Bamako ɗo. damal galle bam men ceerno men jiknaɗo men sehil men kadi saabu Allah, kalifa men e banggue diine, kalifa men e banggue aada, kalifa men e banggue saria, kalifa men e banggue lawol tidiane, hono seydana wa mawlana alhaji ceerno Saïdou Diako. eɗen ñaago Allah yo waɗan en enen e makko e julɓe kala gurdam juɗɗam balɗe kewɗe e battane moƴƴe, hokka makko rontinimo ko ummi e keeci makko, o ɓooya en nafde, o ɓooya en duwanade, ɓooyan mo naftorade kanko e dendagal fofoɓe l'islam. haaldata e moon ko musidɗo moon alhaji Mamoudou Dia mo gowɗon nande Allah wi, nelaɗo Allah wi, Cheikh Tidiane wi, so heewi Cheikh Oumarul Fouti wi, haalana on ko winda ko fawi e deftere, so namnama holla wonande joom guite en jiya, haalata tindol, haalata darol, haalata koko winda e dow yamiroɗe. Allah addi en ɗo e Bamako ummorade Dakar faade Khayi, faade Nioro Sahel walla Nioro Lamidou. Allah addi en ɗo ko ñalawma altine, gonɗen ɗo talata alarba, jiinirɗen e jiknaɗo o ceerno o subaka alarba, ina woni 23 lewru octobre 1986, ina woni 18 lewru safar fergo nelaɗo, ina yaara e ujunere e temedde nayyi e duuɓi jeeɗiɗi ina yaara ɗo. Allah hollodiri en e ceerno o ñalawma alhamis, hawri e hoddiro Allah wiino, nelaɗo Allah wi gurdam mam ko moƴƴere moon, yurmede maydam kadi ko yurmede moon. ɓe mbi saɗa wuuri emin jiima ɗum luural ala, sa mayine hono nafirtamin. o wi kala ñande alhamisa e altine golle moon mbiɗa addane, mi wurta mi jooɗono gorunomi min ƴeewa golle ɗe, kala hen ko moƴƴi mi yetta Allah, kala hen ko moƴƴani mi imsindano jomum ha Allah yaafo ɗum nde golle ɗe puɗɗa ɓennude. ɗum Alhaji Malik Sy wi tubanu amaluna yawmul khamisa lahu wa yawmul usnayni fi istighfari zul jarami. golle men ina kolle annabi sallallahu alaihi wasallam kala ñande altine e kala ñande alhamis. Allah holli en mo ñande hen e tindinore alhaji Seydou Nourou Seyko alhaji Oumarul Fouti, o wuuri duuɓi 121 o jibina koɗo wiyete kiita e nder leydi Mali. Allah haaji ga o jangi Qur'ana, ceerno Yero Kane ɓe gondi duuɓi 10, Aman Moukhtar Sako ɓogge duuɓi 20, alhaji Malik 21 woni duuɓi 51. omo ɗaɓɓita gandal, omo liggo almudagal, o suwa res, o meeɗani jooɗodade e debbo e leeso wertango e leydi, omo ɗaɓɓita gandal 51 ndungu, omo yiilo Allah. o wi Mamoudou Dia an ka jinne, mbimomi ko ɗum woni o ɗum mbiɗa haalanma saɗa yiɗi yiide jiyowo nelaɗo Allah tawa ɗanaki, mbiɗa holluma hen joyo. mbimi holi ɓen. o wi ceerno Mamadou Aw to Ceelaw, ceerno Mamadou Lamine to Paate Galo, alhaji Mamadou Moussa to Daara Halayɓe, ceerno Mouazi an to Marda, alhaji ceerno Saydou Diako to Bamako. alhaji Mamma Aw ina wuuri ha joni, ina yaara hikka e 200 e lewru korka ɓennundu, min mbayrodiri mi yii ɗum galle mum. alhaji Mamma Lamine Paate Galo, Ndakaaru jaami galle jaatiga mum, wiya yeehi Fass, wiya yeehi Kees, nangumi oto ngabbimi Kees, ɓe mbi o yeehi Dakar pattumomi. o arti
jaami galle jaati makko mbi o fayi makka o arti taw e mum fatigal o maayani hamin jiiti ɗum ɗon galle makko jiimi alhaji mamadou moussa daara halayɓe ko galle mum e jaati to daara oɗo jiyaɗo allah heddaninomi alhaji mouaz wuurani o jiyaɗo allah heddaninomi mbiɗa ñaaguino allah e annabi Cheikh Tidiane timminde aadi alhaji Seydou Nourou winomi yomi wat alhamdulillahi rabbil alamina Mamoudou Dia woto maaya yiyani Segu woto maaya yiyani Ñooro woto maaya yiyani Bandiagara Segu woni ɗon ko galle laamiɗo julɓe kanko woni ceerno galle Cheikh Oumar kala dañƴo hen har feere caggal Cheikh Oumar kanko hokki ɗum Ñooro laamiɗo julɓe woni toon ko galle Muntaga Cheikh Oumar on woni laamɗo galle Cheikh Oumar kala laamiɗo e ɓiɓɓe Cheikh Oumar caggal Cheikh Oumar ko Muntaga konnoɗo Ñooro lammini ɗum o wi Bandiagara woni ɗon ko barke degem bere ko yurmede adnayi lakara Allah walli kam mi yettima e nokkuji ɗi fof mi juurima ɗumen mi wattindima ɗo Allah haaji mi yindire mawɗo o mi yindire ceerno o mi yindire ganndo o mi yindire moƴƴo o ko heddi ko sirru Allah koye junngo Allah woni waɗetake e bandaji mañet fonaji en ganda ɗo jogori ha ɗoyti Allah waɗi en ɗo balɗe 4 jaaɗen Segu jaaɗen Bandiagara jaaɗen Mofti jaaɗen Hamdallahi Allah yettini en degem bere gartuɗen en gonti ɗo joni balɗe 5 garɗen ɗo ko ñande kadi mana altine talata alarba alhamis aljuma ñalawma hande ɗo jewteten yewtere nde ɗo ko aset nogas e jeetati lewru safar fergo nelaɗo Allah ujunere e duuɓi 100 mana ha joni e duuɓi 7 mana to banggue duuɓi tubakoɓe ina woni samedi 1er novembre 1986 ɗo damal galle alhaji Ceerno Saydou Dia ko ɗo e tawede moƴƴuɓe Fouta e ɓiɓɓe Joie en Fouta ina hen ɗo yeeso men ɗo musidɗo men biyeteɗo Amadou Camara goto e ɓiɓɓe Ceerno o sukaɓe mum hoolaɓe mum liggotoɓe ɗum e heddiɓe ina jooɗi ɗo e yamirore afo makko ɓiyi ko lomto makko soko Allah haaji alhaji Mouhamadou Lamine Diako e tawede galle o kala e ɓiyi ko tokoso makko alhaji Mouhamadoul Mansour e tawede mabɓe eɗen mbaynodira e mabɓe inchallahu so Allah welama yen jiiti Seydou Nourou so mboɗo waynotonomo o wiya Mamoudou Dia so tuute juuɗamo gayni o wiya so Allah hollodiri en koye aduna yo taw eɗen goni e yurmede mum e welede ɗum so hollodiri en ko laakara yo taw eɗen goni e yurmede mum e welede mum ɗo wawi hen wonde fof woto Allah hollodiri en ɗo yurmede mum ala welede mum ala ɗum noon eɗen mbaynodira e dow welemma e weltare e teddungal manggal kattungal ɗon tan wawi hadde e weltare mboɗo arduno e musidɓe mana sukaɓe tato koreji meɗen biyeteɗo Ceerno Ɗaha Kan jeeya ko juude jaaɓi walla Ɗahiru ɓuuri lollude jeeya ko juude jaaɓi e musidɗo biyeteɗo Cheikh Tidiane Sy jeeya ko duye to banggue Toro e musidɗo biyeteɗo Mahmoudou Sow mana jeeya ko cikkiti ɓeɗo sukaɓe tato almuɓe Allah wadduno en garduɗen e mumen ɓe ceedima teddungal ngal ɓe ceedima jeese laaɓɗe ɗe ɓe ceedima cuuɗi jaaƴi ɗi ɓe ceedima lehe mawɗe ɗe ɓe ceedima karasiragal ngal ɓe ceedima needi ndi ɗum noon Allah walli en kamɓe gonode seedeji men jungo enen jamira ɗen ko yen kaal ko ganduɗen yen kaal ko woodi yen kaal ko jogui seedeji yen kaal ko en ceennata mayɗo yarham kaari ɗum waɗanma ko batoje e gondoje enen ko kaleten ko koye yeeso ɓiɓɓe Fuutankoɓe jooɗiɓe ɓiɓɓe Joie en heeɗiɓe ko kaleten ko alhaji Seydou Nourou o wi sa dimo julɗo so gongaji ma gasani woto fen saabu nde kalɗa gonga fof ma won beltiɗo ɗum noon eɗen mbaynodira ɗo onon Fuutankoɓe mboɗo resda on Allah e annabi Cheikh Tidiane e koye mon kalifu mon Allah ceerno men kalifu mon Allah bam men kalifu mon Allah sehil men kalifu mon Allah kalifa men kalifu mon Allah moƴƴo meɗen ono Ceerno Saydou Diako e ɓesgu mum mbiɗa halfina on Allah koye mon kala ko oɗon liggo e aduna mbadde hen needi kala ko oɗon jaaha mbadde hen hoolare kala ko oɗon jaaha mbadde hen needi kala ko oɗon jaaha mbadde hen hoolare Almuudo andata boorama so wona ñande jam fi ceerno mum e sunde Almuudo andata woni Almuudo so wona jooɗoɗa e yeeso ceerno ma kal mayiti bayna yadel gasil hono no mayɗo waye yeeso lootowo
maayɗo wawa wiide o banggue memi ndiyam o memani la almuudo e yeeso ceerno a jogaki jinol a ala yumma a ala baaba a ala debbo a ala ɓiɗɗo a ala yidde a ala angue so wona tafwidul amre fofoof bolluɗa koye yeeso ceerno o ngan sanga puɗɗoɗa almudagal almuudo ene jogui sarɗiji mum mbaɗa salli alal wara salatal janazati windere nde foof mbaɗa ɗumen ko mayɓe mayɗo lootaɗo hasna ha gasi juula kabbirali nayyi heddi ko wadde gaska on ko ɗamina e mum hay hunde mbaɗa windere nde fof ko noon wayi ceerno ma o wuuri dariɗo yeeso ma ɗo ngan sanga mbawa wontude ceerno ma o mbawa rontude ceerno ma o almuudo malaɗo heñota ko mboɗo yiiɗi yaade almuudo heñota ko mboɗo yiiɗi ɗaccitede almuudo heñota ko mbiɗo yiiɗi woppitede a anda sa woppitama kawrata koye ramas a anda sa woppitama kawrata koye kaso a anda sa ɗaccitama kawrata koye baroɗe a anda sa woppitama holko kawrata ɗum noon deeƴ e hadara ceerno mbadda hen needi mbadda hen golle mbadda hen muñal mbadda hen teddugal mbadda hen mernude guite mbadda hen so wona ko mbiyeɗa woto waɗ woto waɗ so wona ko mbiyeɗa haal woto haal so wona ɗo mbiyeɗa ya woto yah jananeɗa mo jooɗiɗa yeeso mum o ina yiya nder ma ina yiya boowal ma ina yiya miijo ma ina andi ko gollata kañum ɓuurma andude holko moƴƴe ma kañum ɓuuri nene ma yidde ma kañum ɓuuri bamma yidde ma sa joguima o tawhid e ngal pellital e ngu neɗɗagu e yeeso ceerno o nden wooda ko dañƴa e ceerno o hay so wima ko pu sa yeehi ma dañ barke hay so wima ko yah sa yeehi ma dañ barke ala ko haali o itti hunde hokkuma kono mbiɗo wonde e ceerno komin cawdi komin liɓa lipto ko ɓi moƴƴo komi ɓi moƴƴo mbiɗa acci duɗal cuuɗi amen mbiɗa acci moƴƴuɓe cuuɗi amen baban ko gando ɗum fo hay hunde nafata arba'atun muhlikatun lil qawmi ana wo nahnu summa abi wa jaddi gueɗe nayyi ina kalka windere nde caggal annabi sallah sallam holɗen gueɗe min babam tanam minen ɗum ko bolle puyɗe neɗɗo yo won ɓi ñalawma mum eto liggade ko bamum ligganoki darno ɗon ko bamum waɗano ɗon ɗum woni neɗɗako kono komi tanum kaari yoto waɗa wayno kaari wayni so wona ɗum ko mere enen fuutankoɓe mbiɗen ɗo tiggal nayyi babam wonno nafata e sayna timaɗo lacciri mairie hay hunde ala ko nafata saɗa yiɗi waade no bamma wanno ni wanno ni mbaɗa ko ɓuuri ɗum aɗa yiɗi waade no wano ni mbaɗeno ɗum noon cheikh oumadoul fouti omo waɗi damal no woruno to rimahu ko damal almuudo e ceerno mum o nangi mami haalan on heen hunde seeɗa e liñol wawa gasnade almuudo biyeteɗo yousuf mana ha joni ko suufiyanke almuudo ari wonde makko duuɓi nogas ina tarbino ina yiilo inde allah foti ɗaccitede watti ngurmude yo ɗacce hankadi tampi golle kanko ceerno o fini subaka e nder misira o nangi manamo lahal ko bool o yippi hen mbeɗu won ko waɗe boole o totti almuudo o wi ceerno kaari nana leegal dow riif e nder misira sa yeehi tottanamimo boolo oɗo yippiri waɗa ƴeew koy woy so allah jaaɓi duuɓi noga sikke ɗen gondi meeɗama jamfade o rondi bool na dilla o rondi bool na dilla o rondi bool na dilla haw yeehi haw yalti leegal ceerno o yettaki oye ceerno ko ɗum ladde e nder misira o ala saago ɗum ɗo anda ko ɗum woni o joƴƴini bool e leydi o hippide mbeɗu ndeke wonno toon ko domru sorti o rewi hen omo doga domru naata e gaska naata e kooce naata e leɗɗe ha darimo majjirimo tawi ɓanndu fof silima boni o rondi o arti e ceerno o omo jogui bool e mbeɗu omo helti o yetti o horfini e yeeso ceerno o wi ceerno assalamu aleykum o haalani hay hunde ceerno wimo wa aleykum salam donkuɗo moftude sirru domru waɗande e nder bool ina wawi tottede inde allah a handani e hunde nde ya lawol ma an on yeehi ɗum koye haala cheikh alaji oumadoul fouti ƴeewoye rimahu jus'ul awal ɗo haalata batte almudagal jiyaɗo allah goɗɗo ina wonde e ceerno mum dumunna o juuti ceerno o yiiɗi woppiddemo ina ƴewdomo beele omo jaaɓi haala ceerno o mo gonɗini haala ceerno o mbari wona lacciri e ñiiri joƴƴinimoɗo ceerno ɗo mbari wona kafe e mburu mana o gonɗiniri ceerno o ceerno o wimo janggude mbiɗo yiɗma ɗaccidde kono noon ma wonko kollanmami so allah woodi wadde jañi sa artimi tottuma o hol ɗum o woyndu wondu caggal wuuro nduya dañi kiloji métre jeeɗiɗi caggal wuuro eni ƴoguete noon ndu woppama ko ɓooyi capanɗe jeeɗiɗi métre nder leydi woni toon ko kooce e mbare kon jaaha ndiwa garda hoore jana e ɓundu ndu so allah dandima artimi tottuma habaru o dadi haw feewi o yeeho fay toon guila subaka o yetti ɓundu o doga haw ɓaɗo o yurno ɓundu ndu o hayta o doga haw ɓaɗo o yurno ɓundu o hayta ha tisubar juula gayna ko yarnoyi jawdi mum arti yeeɓimo ha tampi feewe makko wimo an
kaari salamu aleykum o maaleykum salam oy an wona almuudo ceerno kaari oy aha kay oy an ko mbatta ɗum ɗo guila subaka oy bandam jooɗo mi wonde ceerno o duuɓi nogas miɗo ligganomo nenam babam no goppi habaram fof to makko mi remanani babam mi dugganani nenam hande yonti omo ɗaccitami o yomi yanoye woyndu tami yomi ardu hoore woyndu caɓan jeeɗiɗi meter somi daɗi mi ara hokkami inde Allah aɗa andi kay o ceerno ko jiɗɗo hankkadi sertude am oy ko ceerno o wima noon oy wondiri mangala kanko wimi noon o yal jaɓami ƴetta place o gaynako ladde oy ƴetta sawi jiɗɗa ko mayde kay oy bisimilla somi mayi nawta jawdi wuuro walla sa welama cogga nawa gaynako iwri caggal wi e Allah ceerno kaari o yamiranimi kanko yamirno almuudo makko mi tetti yamiro nde pellitalami makko o diwi ha dow ardi hoore o naate woynu ɗum waɗi kosam ɓiɗeɗama haɗo toni ɗo o yari hen awɗom ɗiɗi o yalti omo jogui fate omo andi ismullahi lazam o yaɗano ko woti ko ni ɗum kadi ko damal e nder mana rima hussay ko alaji umrul fuuti mbiyantoɗe koyema wondude e sara moƴƴuɓe ɓe hunde fof ina tawma ɗon jumri ɓuuri welde sukara ɓuuri welde mana ina tawma ɗon kosame nebam tew mburu maaroy lacciri ina tawma ɗon kono sara mabɓe ko pokolam maayo lugguiɗgo ngo sennata wongo noodi e gaaɓi sa yortima maaya ɗum ko ni wayi ndentoɗe jumri yeddodiri e sukara hoore mabɓe ɓurɗo welde ɓe jeehi eɓe daroya ñawowo sukara wi kam ɓuuri welde jumri wi kam ɓuuri welde ɓe jeehi eɓe jiilo ñawowo haaɓe kawre jiyaɗo Allah goto baaɗo mana no Samba Camara ɓe mbi ñawmin min mbiyetemi ko jumri o wiyete ko sukara mon fof wi kam ɓuuri welde ɗum noon ñawmin o wi joni mi ñawon mi ƴeewa o waɗi ni o lobɓi jumri o waɗi hunde ko lemƴindi ha juuti o wi so Allah safi sukara dey sukara wi min kam mi hayti tawde ko min safito ma to mi hayti memete sey ko alaji umrul fuuti ala dawami omo haala o wi almuudo wondi e ceerno dumunna juuɗɗo eɓe gondi almuɓe ne keewi no jooɗoto ɗen ɗo ceerno no jooɗi ni eɗen taari ɗum subaka law no yewta ina wona temedere almuudo ina taari ceerno o no yewta ha juuti debbo ari ina ñaanti ha yooɗi ina waɗi kanŋe kaalis ina uura banggueji foof jiiɗo ɗum fof alay saago so Allah renan ɗum ƴeewat debbo o wirtiɓe paɗi kaaj seeki almuɓe ɓenni nder suudu ceerno te ɓe janana ko suudu ceerno halwa hay goto natta toon junngo mum ala toon koyngal mum ala toon ceerno ala toon debbo ala e hunde debbo yetti feccitiɓe kamɓe fof wirti ceerno o yaɓɓiriɓe paɗe sorko yitu nder suudu ceerno to ceerno ne yewtanno ha ɓooyi werti juuɗe wimi duwono on mi dañi haaju ceerno duwaniɓe ɓe moggini ɓene jurno pallanteji ɓe pay sekkataji ɓe pay caggal galle ceerno naade suudu mum soki babal koroba ha tiiɗi gila nde hono ceerno yaltat ɗo nde ha midi ceerno yalti dare damal ala banggue goɗɗo ɗo yaltire so wona damal gotal o tawi almuɓe ko jeeyi ha laaɓi goto ne jooɗi o woro koreji goni oɓe jeeyi gila nde naɗɗa nadduɗa e korɗal law kamɓe fof ɓe jeeyi mon fof ni kay wonko haalni hande oy anne ko mbatta ɗo oy ɗum ɗo ko siwo ndiyam ɗum ko satalla salli oya kadi ko siwo ndiyam min mbaɗanmi ɗo ko an ka gorko ina tuuye debbo garɗo ɗo o mi anda ko debbo ma mi anda ko baɗi debbo mi anda haydara so tawi a dañi mum haaji mi wondaka ɗum min wona ɗum addimi ɗo min addimi ɗo ko min komi neɗɗo komi almuudo garmi ko yiilade ko joguiɗa ko mi arani ƴewde ko gollotoɗa ko mi wondaka ɗum wona affaire am siwo ndiyam nana so debbo wona sohli looto siwo ndiyam nani saɗa sohli lotɗa so on kaljiti satalo nani soɗon cohli calli ko ɗo ceerno o wimo arga o ari ceerno udditi suudu wimo ya ƴeew debbo o winciti defte o ƴeewi les o tagui darabuji fallantere ala o fiɗɗi suudu ha laaɓi ka gonnoɗe ha laaɓi hay hunde o yiyen o ceerno debbo woni ceerno wimo debbo woni o ko ɗum woni o ko aduna amni hoore mum ina jarribo noon almuɓe waɗi ni ɗum noon an keddiɗo o mataw ko an jeeyi habaru o itte o totti on ha joni tawi ko alaji umrul fuuti wone haalde almuudo e ceerno omo wonde almuɓe kanko ceerno ko gando no feewi almuɓe ne taarimo kañumen fof ha laaɓi Allah haaji ɓe juuli gueeƴe ɓe gayni o waaji ha ɓooyi o wi a min deyi wonko cohlumi almuɓe wonko cohlumi waɗanede kamɓe fof ɓe mbi ceerno haal sa sohli kay ko jaam tan o wi mboɗo sohli wooda e moon jaltuɗo volontaire yaha wuuro mumen e jamma he waɗanami bamum taƴa hoore mum addanami ha ɗo hunde acciwi cal hay goto dillani o laahni kadi hay goto dillani
wallahi ni tata ɓola hay goddillani jeeyaɗo Allah goto ummi wimo ceerno min mi jaaɓi o jaɓi waroyde bamma oy mi jaaɓi wonani wi noon mbiɗan sukli oy a o ummi e nder jamma he ceerno lelima kanko waali mirde jamma wuuro mabɓe woɗɗani omo jogui jaasi makko omo welli ɗum ha weeli o fayi wuuro mabɓe o yetti o naati wuuro mabɓe jamma o faayi galle mabɓe o yetti o naati suudu nene makko omo membo e nder niɓɓere ha o tawi nene makko e bammakko no leeli e dow less jungo makko nano ngo nangi waare bammakko ha tiiɗi ñaamo ngo wayi jaasiki o hirsi leydi o tellini ande nde leydi fifini to ha ɓuuɓi nene makko tinani o nangi hoore nde waɗe gafa ko haɓe o arti e jamma he yeehi ha wendogo guitilaɓe fayi jama ɓe juuliɓe gayni ceerno no waajo ha guitilaɓe ceerno wiyoto jeeyaɗo Allah hanki woni o yi mboɗoni ceerno mimo yi no goroɗa o mi waɗi ko mbinomi de mi waɗi ko mbinoɗami a wino aɗa sohli hoore babam mi waɗi ɗum mi taƴi mi addi o tawɗa o dow leeso amen nder suudu amen dow leeso nenam eɓe ndenni baldi gotol tañmi hoore nde nani mi addi ɓandu ndu mi woppi toon ha ɓuuɓi hay gottinani o yarga o ari yimɓe fof ne jooɗi guiti laaɓi han kadi woni ñalawma o yuppi o tiime hoore he o ɗum hoore bamma soko ƴeewi ha juuti wi oɗo wona hoore bamma anduɓe mo ina ɗon ɗo jiidi wuuro o wi ngare gay ɓe ngari o ƴeewe o ɓe ƴeewi ha juuti o woni bamma mo o wi ala o wi oɗo jiyaɗo Allah dartino nene ma gila ko fokosel Allah hoddirani hakkude mabɓe kanko e bamma koye ɓiɓɓe baba hakkille makko ina jignaɗo ma debbo o omo renti ɗum bamma ɗannima hande ala ɗon ɗannima ñalawma hanki ala ɗon o tii ɗum o ari to galle to yidde humtude toon haaju makko mo fewani o yetti Allah fiye makko ɗoygol heɓani warde tawde rido tellima bafal uddama sari Allah waɗimo ɗum yilotonomi taƴƴa dande makko gadda mbaɗɗa ko dande jampiɗo kefere sonno wona no pellital almudo ono waɗ ɗum alay saago daña pellital so wona ɗum gasata fasrud hisal al arifina wa sammihim fa bi zicrihim tatanazzalu rahmati wahdur majalisahum tanal barakatu wa quburuhum zurha isa ma matu moƴƴuɓe ɓe hewata haalde inɗe mabɓe aɗa jangto gueɗe mabɓe moƴƴe saabu ko sababude jangtade inɗe mabɓe e gueɗe mabɓe moƴƴe tellinta yurmede Allah toɓo tello leydi seeko waɗa puɗi yimɓe daabeje ñaama ko saabu jangtade inɗe mabɓe ɗum noon kala ɗo ɓe jooɗi tawete palasuji mabɓe beele ma dañ hen barke so tawi ɓe jooɗima tawe keɗoɗa haala mabɓe daña barke sa nani hen goto maayi juuro ɓabri mum ɗum noon almudagal welani asabru ka sibri fi murrin mazaqatuhu lakin akhiruhu ahla min al asali muña way kono kaata walla baali katadiri ɓuuri ɗum haadde ala wanni mum kono wattande nde ɓuuri jumri welde ɗum noon sa felliti wonde almuudo a fellito a ala debbo a ala ɓiɗɗo a ala galle a ala hirande ala bottari a ala neɗɗagu a ala kufne a ala paɗe a ala wutte moƴƴo a ala ko yooɗi a ala ko boni hay hunde ala ko jiyata so wona mo mbaɗɗa ta lammusu o mo pelliɗa wonde almudu mum Allah darni ɗum yeeso ma jogoɗa e mum yonede nder e boowal sirru e jaaru jogoɗa e mum hoolare yonede sirru e jaaru jogoɗa needi mbaɗa ɗum Seydou Alhaji Umarul Fuuti ndewa yahata Makka Fuutankoɓe mbi saɗa yahatno Makka sa hawre nelaɗo Allah rutto kanko hawre nelaɗo koto wiyete saare leeluma e nder leydi Fuuta Jalo région Juntu Burumba omo yaara e duuɓi nogas joyi o yi nelaɗo Allah ɓe kaldi ɗemgal e nofuru tew rutaki taw o gayni Qur'ana ɗemɗe jeeɗiɗi o gayni ɗum ko galle bamma ko halwar Ahmadou mawni ko jangguini mo ɗemɗe jeeɗiɗi giɗa to saabi o gayni ɗum law cagatagal kesal keccal o yeehi pir saña cour fiqu mazhab l'imam Malik ɗo no janggi loi ɗo no janggi naho ɗo no janggi sarf ɗo no janggi sir ɗo no janggi siyar ɗo no janggi bala ɗo no janggi badira ɗo no janggi ma'ani ɗo no janggi manɗiq ɗo no janggi hisab ɗo no janggi nujum ɗo no janggi ilmu listihara ɗon o janggi damanu silaha fil mustaqbal koye fannuji gandal ɗo no tafsir Qur'ana lawol gadanol haw gayni o ɓenni o fayi Fuuta Jalaw omo waɗa tasawuf o naati e leydi he o waɗa tasawuf o wuuri ko ɓiɓɓe leɗɗe
e ndiyam jalto jame kaaƴe ha Allah hawridini mo e rasulum bil haqqi sallllahu taala alayhi wa sallam. o yii ceerno mbiyeteɗo ceerno Sada Dale en haade namnademo namne ɗe eɓe jaaha e nder ladde ha ɓooyi. ceerno Sada Dale waɗini bani to bani ga. tawi ko mbaɗa wimo ko ɗum woni o e alqouran ana uura ɗo e nder nde ladde. tawi ko mbaɗa wi hol toon o yo bani. tawi ko mbaɗa hucci toon fof o yaha ko gonga kene kay qouran on ko suurat yasin. ɓe jeeyi ha takkusan juulaɓe potte cukalel soyniɓe dogi ngabbe lekki ina watti alluwal ɓe gaari haɓe jetti ceerno Sada Dale wi pay kum cukalel ngel wi na ɓoyteliɗo cukalel ngel jippiɓe ƴeewi alluwal ngal tawi ko suurat yasin winda. Cheikh Oumar yindire nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam omo ƴetti ayoje qur'ana omo mofti omo pari hadiseje nelaɗo omo mofti holko yiɗi wadde laawol hoore makko o indira ɗum umari no worɓe fof mbaɗini o yindire nelaɗo Allah sallah alih sallam. nelaɗo Allah wimo Cheikh Oumar ko jiɗɗa wadde oye wadde laawolam no worɓe fof mbaɗinimi nemi indira ɗum umari. nelaɗo wimo a dañi martaba mum, a dañi teddungal mum, a dañi fulla mum, a dañi fayida mum, a dañi neɗɗagu mum sa waɗi ma rewe. kono noon sa jaɓinomi laam ma reedu o ya rasulullahi anta abi wo ummi an woni nenan woni baba. o yi laabi birdeteɗi waliyaɓe tugude baba adama ha Allah do wutte ɗi Allah yamirno yomi won garanti mumen ɗiɗi gasi. joni sa fuɗɗi lawol ma dañ almuɓe ma dañ martaba ma rewe. kono kala accident peeƴo hen fitina an ñawde yawmal qiyamata sabu wona garanti ma. Cheikh Oumar wi anta abi wo ummi o ko jiɗɗa o hay hunde. qur'ana ndendinomi o mi woppi, hadis ndendinomi o mi woppi, ko parno mbiɗo waɗa ko mi woppi. nelaɗo wi hol ko jiɗɗa o hay hunde so wona ko mbiɗa an woni nene woni baba. nelaɗo wimo laabi waliyaɓe gonnomi garanti mum ɗi kañum waɗani ɗi ƴeewen ngol beeleɗa cuɓoɗa o wi suɓotako so wona ngol cuɓanɗa ɗe. nelaɗo Allah wi ɗum noon gonga ko Allah minne jojje dow am ko haalde gonga. laabi dokkunomi waliyaɓe Allah ɗi Allah tottunomi yomi hokku waliyaɓe Allah mi wona garanti gila adama ha Allah do wutte ɓuuri moƴƴude kongol dokkunomi tanam Ahmad ibnu Hammad ibnu Salimi At-Tijani ngol ɓuuri moƴƴude ngol Cheikh Tidiane. nelaɗo wimo noon e jatti omo daƴƴi kanko Cheikh Oumar o he nani o yimi nani oy saɗa naata e ngol. Cheikh Oumar wimo sa yamiri o mi yamiri o yehi o yiinoyi ceerno biyeteɗo ceerno Abdou Karimu Nafili jeeya ko Fouta Dialo jaggi koye ɓurbu tamasini jaggi koye Cheikh Tidiane. o adi hokkudemo wirdu lazime wasifa e hadratul jumaa tabsiranimo qur'ana e ɗemgal Fouta Dialo ha gasi ɓe keɓodi eɓe paye makka. o yehi waynoyade Fouta o arti o tawi ceerno o maayi kunnas mum sirruji mum ina windi hen yo ƴettu kanko ronti ɗum. o gayni ɗe gueɗe ha laaɓi o yindire nelaɗo Allah ha gasa o jagguiɗo o lawol hatta o hooti alwar. o wayni omo yaara e duuɓi 33. o yaadani so wona Aliyu miñi ko woni mum wiyete ko Oumar Kala ɓe jiidi ko baba ina yaara e duuɓi 7 naati jagge. Amadou mawni ko wi jagge junngo Aliyu miñi wi anni o ko Oumar mawne ɓe jaadi. tawi ko Alaaji Umarul Fuuti torodo ummima toro occidental o taƴi toro oriental o taƴi to wiyete halayɓe o naati e nder leydi mbiyetendi Law o taƴi leydi yirlaɓe o wirtima leydi hebbiyaɓe o taƴi leydi mbiyetendi Bosora o wirtima Ngenar tawi ko naati e Damga Kanel ɓenni fof tawi Damga Senne